yamde jeeɗiɗi silmaji capantati woni Dakar lamorde Sénégal waktuji ɗiɗi fawi en to Nice leydi France. Amadou Barouba. tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde jamalla wale mon bismilla mon e ley kabaruji ɗi hande ko ɓuuri hen tengtude oɗo altine balɗe jeenayyi e lewru jeegom ɓuuri hitande ujunaji ɗi nogas e joyyi guila hande ha aljuma oni fedde gottago windere waɗan jonde fatude e maaje to Nice e nder France horeɓe leyɗele ardiɓe gouvernement pelle windere yankoje e yimɓe société civile jonnodiran hakkille gam dandugol maaji e kuule hoɗuɗe e maaje ɗen nde jonde no waɗa e saaha hittuɗo saabu boneji mawɗi no fewtina e ɗe maaje dawlaji teddude Amérique tawetake ma en gartu hen to Amérique kam temedde konu koɓe garde national e yamirore Donald Trump horejo leydi ndi jottima to Los Angeles hanki fandare mabɓe ko falade seppoɓe hollude mette mabɓe e alhaali politique ɗannagol laamu Donald Trump to Cameroun gartol Maurice Kamto waɗi caɗele o lundiɗo laamu tawanoɗo caggal leydi arti e nder duwala hanki kono o haɗama yottade ñiɓirde makko dawro ɗo jinganoɓe makko e yaadiɓe makko padnomo o du no holli yidde makko ƴamude lefol laamu e hitande nde gonɗen tedduɓe on calminamon juuramon jettama puɗɗortoɗen koye kabaruji ko fewti e ndeɗo jonde tataɓerde oni fedde gotago windere fatude e maaje fuɗɗan hande altine to Nice worgo funnague leydi France guila hande ha aljuma horeɓe leyɗele ardiɓe gouvernement pelle windere yankoje e yimɓe société civile tawete fandare nde ko hokkodirde hakkille gam dandugol maaje ɗen dawlaji diddo Amérique tawetake nde jonde ko habbora kon e nde jonde no mawni sanne Ceerno Moussa Ba. Emmanuel Macron hino jaɓɓi gila hande Nice hooreɓe leyɗe e gouvernement capanɗe jeego e pawdi ngam yewtidugo e alhaali hiwgol maaje ɗen ɓen hooreɓe tawdaɓe ɗon yewtiday toɓɓe buy e nder ɗen hino tawa sifugol nanodiral arowal ngam haɓugol yolagol poore ka nder maayo ɓe sifay kadi ahadi yowitindi e jippirgol e awugol liƴƴi hara hino lundi sariya eɗen toɓɓe fahimɓe yewtiday kadi eko yowiti e nennugol fuɗɗagol hutorde jawle iriɗe ka nder maayo feere tawde leyɗe capanɗe tati e tati hino wonani fewndo ɗo e ngal dental Nice leydi États-Unis tawdi ko kayri jogi ko ɓuri e yajude e maaje ɗen imminali ko tawde ɗon hunde nde johal leyɗe luttuɗe ɗen nde tawno laamu Donald Trump holli faale yaltugol e kawtitte buy windereyankoje kasengo kisal tawdaɓe ngal dental ɗon ujine joyi polisi gendarme e militaire hino moɓidira e nder saare Nice nden yimɓe société civile kañum e gollanoɓe société ji ɗi wona laamuyankoji daraniɗi no maaje ɗen laaɓira jokkitoto yewtere nden ha e jumarowo Ceerno Moussa Ba Paris RFI.